rahmatullah nanoɓe e ndaroɓe shiri ɗum barka boftuɗum waranko en to suudu Unity FM gonɗi dow hayre zinariya jaɓɓama min e ɗum wakkati inde an Ibrahim Aboubacar Kunga bano no anduɗen shiri meɗen ɗum hononde fulɓe ɗum ardare nde Moriya Fulan Peace Initiative Network dangi teddorgal waddanko en less ardugal kanko Hajiya Sumayya Aboubacar en toro jomirawo wallamo e tegguɗo ndu suudu radio ma kanko engineer Sukina Kande kanko ma Allah ɓeyda yarnugo mo yeeso ɓeyda eftugo mo to kap kuuɗe ɗe mo waɗata onon ma nanoɓe e ndaroɓe nattai ɓe okka shawaroriji eɓe kefta nattugo onon ma fuu emin hinna on to bono no anduɗon ñalde zuwa ñalɗe en keɓa hoɓɓe ɗo nihi ngaroɓe ɗum ballidindira hande ma emi wondi e kan Usman Modibbo mo magani dabbaji daga misali Modibbo jaɓɓama e nastol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Sannan jungo an nyamo emi wondi e kanko malam Muhammad Mahmud. To Modibbo Muhammad Mahmud daga ardiɗo lisal jangede men ɗure lisal musta'ani. To alhamdulillah Modibbo jaɓɓama e nastol amma alhamdulillah. To nanoɓe hande emin jiɗi en ndara hundeji ɗiɗi zuwa tati wono no anduɗon to Allah yari en sati garojum en nattai Ramadana Allah ƙila ñalde bono nde hande en pindai e sumaye ko bo ñalde nde yeeso to bono no anduɗon kullum kap goɗɗum programme ɗum watta to TV ko to radio musamman to bigeje meɗen ɗe juldanku woni to yeeso e ɗum darna kap goɗɗi programme ji sai ɓawo sumaye yimbo koyi ɗum waɗa tafsiriji ɗum waɗa wa'aziji ɗum waɗa kap goɗɗi hundeji ɗum watta nder Ramadana so hande woni karshe inchallahu shiri meɗen daga ɗon ɗum dillai hutu Ramadana sai to Allah yari en ɓawo julde en toro jomirawo balla en sannan ɗiɗaɓa bono no anduɗon komin giɗi kadi min nodda on hande hande ummoɗen daroɗen kauten ko'e jibaji meɗen gaɗen amfani e jibaji meɗen ɓoynen ɓerɗe meɗen laato ɗum mbi'a en keɓa programme meɗen ɗum tafsiri ko ɗum goɗɗum faɗakarwa ɗum fulfulde e ɗum wara nder Ramadana wonda kan ɗon ka heɓtako en fu men ma en kautindiri en jangi teddorgal majum wonda min tattaunake e maɓɓe ɓe wi'i to e ɗon jangaiɓe ko ndiya ñalde to en gi en mbawa jangugo ko ndiya ñalde to wala goɗɗum to en gi'i bo en darai nder ñalde nde goo amma to en mbi nder ñalde nde goo ko nde ɗiɗi to sai dai ɓe hokka en asabere ko alal to en jangai ñalɗe ɗiɗi bo sai ɓe hokka en asabere e alal ko ɗuma sati on ji to en jangai iya asabere en gondi ñalɗe 4 nder Ramadana to en jangai asabere alal en gondi ñalɗe 7 nder Ramadana wonda jangol teddorgal hunde nden ɗon na hunde pamarde wonta ɗon na ko mi waɗata min tan ko komi waɗata e Modibbo Usman ko mi waɗata e Malam Mahmoud sai e moɗon onon ma nanoɓe e ndaroɓe onon ma on gari on gaddi ɗum hauti to hande noddol am mangal woni en garu jangen teddorgal programme ko da nder sati nde gotum ɗum mbi'e lalle ra e ɗum nana ɗemgal fulaku e waɗa ko handi bono no andi on ɗon ɗemle ɗuɗɗe e ɗum nana tafsiriji maji ko nde ñalde e ɗum nana tafsiriji maji to handi ɗum mbi'a enen ma to ɗum ala en ɓawo non Malam Mahmoud mi fuɗɗirai e maɗa bono no mi waɗi no mi fuɗɗiri nihi Ramadana e ni waroyi kadi bo e ɗum yiɗi to Ramadana waroyi duniya waɗa ka aikiji ɗi alkhairi sosai wanda jomirawo kanum ma non watta ka ɗiɗɗingo baraji okkata duniya so daidai ɗo ra noddol mi waɗi en garu ballitindiren giyan ɗum jangi teddorgal goɗɗum programme ɗum waɗata duniya e nana kadi bo janguɓe teddorgal ngal eɓe keɓa baraji ko iren ɗiya baraji ɗum heɓata ko bo iren ɗuma fa'ida woni to ɗum wari ɗum waddi hunde nde duniya watta ka nango musamman to no Ramadana nihi woniro yeeso meɗen to a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. alaikum salam to aran fuɗɗira yettugo Allah subhanahu wa ta'ala sannan e janguɗo wato teddorgal ɗum shiri ɗum honande fulfulde
sannan an malam Abubakar Ibrahim Allah kuma bar jari bono non no mbiɗa wato lewru ramadana husoyi ko ko nde hande ko bo ɗum mbi'a waro jango ɗum mbi'a ko alarba ko ɗum mbi'a talata to bono non no mbiɗa jama'are lewru ndu annabijo sallallahu alaihi wasallam bolbi dow man wi man qama ramadana imana wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi wato kowa darni ramadana e wondi imani gam keɓol mbar jari sannan Allah ya fanake mo kuma waɗi gaba ɗaya e rayuwa mako yen nan kawai to lewru ndu wari bono yen nan kawai madujo mako dañi to jama'are eɓe gondi jawdi to gaɗata jawdi maɗa keɓa aljanna e ɗuuɗi wono noon no mbiɗa ɓe jangugo nawi wato teddorgal goɗɗo siri ɗum mbiɗa ko ɓe janga asawe ko ɓe janga asawe alal amma fa hana ñallan ɗum ñallay ba wato ɗum heɓa goɗɗi mintiji ko ɗum heɓa minti 30 ko ɗum heɓa minti 60 a jangi teddorgal ngal ɗon e jawdi maɗa Allah ballete ɓawo maka eɓe nodda wono noon no mbiɗa noon nanoɓe en joni e wodi ɓe haali e wodi ɓe jawdi annabijo sallallahu alaihi wasallam nder wonde hadisi yer ma ɗon to Allah wi nder hadisul qudusi o wi jawdi ndindi am sannan aljanna ɗum am nden nan noon jangu jawdi ni soda aljanna ɗum e mayri to wayi irin ɗo kadi ko gaɗuɗa nder lewru ramadana ɗum ninnin kanki ɗum ninnin kanti ɗum ninnin kanti ngam maka ɓe nodda ɓe jawdi nanoɓe en joni keɓa jangel gongel pellel ko non no mbiɗa noon to non ɗum ma heɓaki balɗe ɗiɗi ɗen to ɗum heɓa ko nda ñande woyre ɗum heɓa ɗum bolbana jama'are ra ko handi gaɗa nder lewru sumaye sannan ra ko handi e ɗemgal fulfulde ɗum rara wonde deftere ko nde fuqihu ko goɗɗe hadiseje ko bo tafsiri e ɗum heɓa e ɗum watine jama'are ɗemgal fulfulde nder ndu lewru wota ramadana to e miya ɗum ɗon inchallahu Allah balliray amin wala nodda ɓe jawdi Allah laamiɗo waɗa ɓe gaɗa amfani e jawdi maɓɓe amin Allah sako hare Modibo Usman bono aɗon nder ɓe luuɓe fa deidai ɗo nihi andi bo ɓe luuɓe meɗen woɓɓe e ɗon kaya maɓɓe ɓe ummatako ɓe dangol ɗum sheedi sey to ramadana waroyi har ma ɗum mandi ɓe shumatako ma to goɗɗi hundeji musamman ko shafi bono irin suga en nihi e goɗɗi hundeji e ɗum nani ɗi ɓeɗi sheede a nana ɓe sumatako ɓe mbiya a'a ko kazamon ɗum ɗon ɗum jokkowake to sai warti joni kam ma na iya suga tan ba yanayi ɗum woni hande to nder wala ko ɓeydanaka sheede kadi bo e ɗum seka suga ɗum ma daga kanjum fu ɗum ɓuri buƙatago suga ɗum ma to ko hewta ñalde nden sheede ɗen ɗe ɓeydoto deidai ɗo ni ngala noddata musamman ƴan kasuwa en meɗen ɓe tausayano yimɓe musamman lewru ndu ɗo handi lewru wonɗon ndu kowa ɓustanta kaya muɗum sheede gimba koye heɓa baraji sai warti enen bo lewru ndu ɗo lewru wonɗon ndu ɗum waɗata amfani e mayru ɗum ɓeyda kayaji gim ɗum heɓa sheede أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين أما بعد السلام عليكم يا بانديراɓe am fulɓe mi silminano en iri silminago islam holli kanko woni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kono noon no Modibbo Ibrahim wi tabbas ɗum noon kayru lewru ramadana ɗum lewru wato barjari ngam ɗume annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi en awwaluhu rahma wa awsaduhu maghfira wa akiruhu ittaqun minan nar o wi fuɗɗam mayru nder rahama ndu yadata nder mayru bo ɗum yafuye ragare mayru bo ɗum intaki maccuɓe makko daga hiite yaki aljanna to en daari enen ɗo to kamɓe gaɗoɓe iri lumo ngo to hanayi ɗum woɗa annabijo waggini en to dow ɗum ɗon neɗɗo ta waɗa lumo maɗa joni misalu an watta lumo an sodoyi kaya maɗa a sodoyi ɗum i parashi ɗum koshshiroynoɗa ɗum sey garɗa nanɗa ɗum ɗon hunde fa a soridayi ɗum hori aluma kawai a hoccoyi ɗum non no koccinoɗa ɗum bono asawere salinde ko a hoccoyi ɗum to nder nde asawere nden sey ɗum ɗawti
nde ɗum ɗawti ko hani gaɗa sorudu ɗum ɗon ɗum non koccoyɗa deydey paraji ɗum ɗon ɗum non kocciroynoɗa ɗum, amman a waɗayi non sey jaɗa ande nanɗa ɗum ɗawti kawai sey ɗum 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 kocciroynoɗa ton ɗum hay ɗawtanɗa ɗum. To ayi annabijo haɗi e non non ɗum woɗa no musulunci haɗi non sorudu ɗum deydey no koccoyɗa ta ho'iti a hoccoyi goɗɗum to sey dara ɗawta. Go'o won ɗon. Ɗiɗaɓum majjum kanjum woni ton to ramadana wari annabijo wi ta sora hunde 50 ko to ustu go'otel sora ɗum 50 e sendere, ngam ɗume ngam keɓa barjare ndun ɗon lewru ramadana. Ko goɗɗo bandirawo maɗa ustayi an ustu gi'a albarka ɗum Allah jomirawo waɗantama tonto gonɗo lumo maɗa. To amman enen sey gi'a wa'i joni sey tawa tonto lewru barjare ndu lewru ramadana wari sey gi'a hundeji pat macere ngel wari sey gi'a kowa e ɗawtana hunde muɗum wato cede. Ɗum ɗon ɗum woɗa annabijo haɗi en. Ai o wi en halallahu l-bai'a wa harrama riba ko jomirawo o yerdinake en gaɗen lumo amman ko o haramti riba ɗawtana hunde fi'i nonno keɓata riba ɗum woɗa. Hay tawa barka ɗum ɗon ɗum wala ɗum ustake amman ta usti sey tawa jomirawo waɗanima barka nder ɗum ɗon. Saboda majjum pat gaɗowo kasuwanci ko on iri ɗume lumo gaɗata to ni a waɗa non to jomirawo waɗante barjari nder gonɗon lumo maɗa. To Allah sako e alkhairi Modibbo Usman. Daidai ɗo ni mi yiɗi nanoɓe e ndaroɓe ɗum Allah ɓe natta nana shawariji maɓɓe musamman dow kaɗo. Sannan a kullum raa etteji ɗum tokkata no ɗum jangirta teddorgal programme to suudu radio fuɗɗam tagu wawai wargo suudu radio ndun wara bi'a miɗi jangugo teddorgal tafsiri ko goɗɗum programme nihi ɗon ɓe bolbante kafundeji ɗin no ɗi waɗirte goo wonta ɗon. Ɗiɗaɓum e ɗon namba min hokkata ɗum min hokkuno kanjum min ɓedada hokkugo mo heɓata warowa wawai noddugo namba ɗum ɗon nana hunde nden nde woniri. Tataɓum to a andi e ɗon goɗɗo mo andi e huwato suudu radio ɗon nama iya unity ba ko toi na dole unity ba ko toi wawai noddugo sey nana ne hundeji ɗin woniri e ɗum rara ɗum yi'a no handi ɗum waɗa. Mi toro jomirawo balla en ta noddowo mo fuɗɗam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah rena Modibbo Usman. To Allah yabdine Muslim ko ni shawari maɗa? Emi hinnuma. Amin e min noto. Wato gaskiya ma ɗum waɗi goɗɗiɗe ɗe fahimta min mari gamgake goɗɗiɗe ɗe ba. Non. Emi nodda jama'aji ki Allah neɗɗo to sodino e sauki ton to Ramadan o ka dow Ramadan biya o faɗa sanani ba. Bi Allah kowa waɗa sassauci bi Allah heɓa jomirawo. Amin. Allah sako alheri ni kano terin garrota wiya Kenya fata alheri Allah wanma kowa hoti jom. Amin Muslim min getti. Muslim bono no nanɗon noddoyi lallai Muslim e haade amin ɗo nihi mo ɗon heɗi min nder falo da yake minen ɗiɗo sey min mbi Muslim to heɗo min to gefe so ay bo kadi mo nasti mo okki shawari ma Allah sako alheri. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah sako alheri malam. Amin amin mawɗo. Alhamdulillah mi kiɗa tan goɗɗo ɗo ɗum. To Modibbo Hassan. Wato Modibbo gaɗi karam boɗɗam Allah sakano alkhairi. Amin amin. Wato noddago ko no ɓe kenyi nodduki daidai to ɓangare enen e nani ɗuma ɓandu hisi. Wato ko yiɗimi nodda enen goduɓe haali. Allah ta wodi haali taimakana mo walna albarka ndu lewru ndu jiiɗa ko ɗume ittuɗa kokkuɗa neɗɗo Allah no ɓeyda to nonnon kana kima ko kokkuɗa. Nden dara an a woodi a nyamai kara goɗɗo wala ko waɗata sahur to wuro muɗum. Sai no ɗum wala amfani. Ya kamata musamman ɗoɗugo mo walana anda mo ɓurɗa amma mo hokki anda on ni mo ɓurɗa. Allah in mutta en taimakana juna Allah sakano alheri Allah ɗagu. Amin amin. Wato amin gode sera noddomo yeso. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Yati jammai. Jam Allah rene ɗum moy? Ya yi kwanne. To modibbo yahay kowoni shawari maɗa? Inni Allah ko ya so to don an ji wani wallahi in ba mi ne kai ko ni ya so to don. Aya daga Gombe noddata jonta? Diga Gombe don tawi. Allah sarki to emin geto dow no ɗum hawtata ko'e ɗum wara ɗum ballidira ɗum janga teddorgal a programme meɗen nder ramadana yaki tafsiri ko goɗɗum hunde ni hinde ɗum warata ɗum waɗa duniya fama ɓeydoro e majum. Ai wodi wallahi sai wala ko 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 da ko da sura ta kenan. Ɗum non ɗum fu. Allah walla en Allah wadda banjari to don. Amin amin mi yaha min godake. Amin. To na'am na'am domo yeso. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah dai ni modibbo Allah sakano ma alheri on bolda yahuda la dan do hol buji. To modibbo yahuza kowoni shawari maɗa? Shawri an ɗum mi hokkata e minen ɗaliɓe e modibɓe ɗum nanga katowa. Non. Kuɗirli waɗa e rayuwa ɗum sai e do'a doni. Non. Gin kalam alheri yafi mana sana alheri. To Allah sako e alkhairi. Allah sakanoma alheri ummoɗon jam. Allah waynanay. Amin yahuza. To Allah binde waɗaji ranar domo yeso. Na'am. Assalamu alaikum. To min nantama bo. To ranar domo yeso. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ala Ibrahim ala reni wali jam. Jam kalau mawɗo. Ai hande kam fulfulde kawai Murtala. Yawwa. Allah sa kuna alkhairi. Ina ma bakin ka su Malam Usman ina musu fatan alkhairi. Sai dai sakuna kam amin suna amsawa. To wa da gaskiya kamata wannan program da aka yi da kama abin da yake kara wayar mana da kai da yana dukkan ne masa mai warware shi baki da tsoro kira da yake nan tun da kagar azumi ya zo kuma ga shi ana cikin tsadar rayuwa ana matsi ya kamata al'umma mu dinka duba makotanmu da ya samu ko in ya samu dan kana da hali ka taimaka mu kuma sai muna taimakekeniya a jijiyoyin saboda wani bare ne din da ya ma ba shi da shi amma sai matsayin ka na makotin ka in ka duba abin yanki ne sai ka taimaka mu haka wani ya zo ya wuce wani shi yana cikin da zai iya tambaye ka ba saboda bai saba ba amma saboda yanayin rayuwa in ka duba sai ka taimaka ba san za mu ci gaba da taimakekeniya jinin wannan azumi kuma ubangiji Allah ya nuna mana shi Allah ya sa mu cikin lafiya da imani Allah ka mana saukin tsadar rayuwar nan da muke amin Murtala Allah ya saka muku da alkhairi malai da amin godiya muke assalamu alaikum assalamu alaikum wa rahmatullah alaikum assalam Audu jam kalago jam to a rediyo maɗa ɗan ittuɗum haade maɗa na'am ko ni shawari maɗa Muhammad na emi nanma Allah titi da rediyo da albarka dangane da lokaci da yaro azumi muka da idan bukati da tsarakawa zine zo da kanan gudan da ko da lokaci da Allah mu Allah ofi hali enen fulbe ina no be fulfulde mu Allah ofi iko dama ai agono wawa wara ta gudun gudun muwa kan yi da cewa enen fulbe da bago war bakka nauyi tattar ga wa'azi ko da wa'azi din waka da kula ku wa'azi sai kan yi da cewa ainihin banda da fulke da nana in dai da musamman ku shafi wato walle kare juna idan dai gudun lokaci da rayuwa tabi to amma rayuwa tabi da wani mun yarda insha Allah ko din ya ko to Allah ya yi yadda idan Allah ba da amfani da dama duk da rediyo da wani ran gudunmuwa sosai amma in daraja inda gudunmuwa lokaci da wani da zan so in ko da nauyi fakkaran goga ta ko da gida to an hoce nauyi din saboda yi da cewa da kudi ci gaba a yi lada sannan su da dare da ka iya to sannan al'umma da ka iya idan Allah ya gani su da yake sannan gani kan ko ne din kadin a ji abin su da yake Allah ta ko alkhairi sun ce da kasan baka da Allah da ni da wada ko in yi ko dama wa ta ce wato an yi ranan gida ce da wa'ayi wasu ce amma a cikin da yi da cewa in ji da
آمين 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 واجب آمين. وعليكم السلام. الله يسعدك الخير. نعم. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. To Modibo Ismail Jabba ma ina to. Amin min no taji. Domin ku jamani bono duniya hutu nauyi irin sun tafsiri da ya kamata a yi wani min nan da na wangon to kasa har yau da kuwa ta yau sai nauyi. Non. To insha Allah min hokkai namba andi bo tsari e dow kadum woni ɗum mbi'ata rano ɗum yoɓata heyde ko mi bi'i woni min hokkai namba waya ɗum nodda ɓawo sey ɗum bolda. Kadi bo wawai wargo suudu radio ndun ko to e andi goɗɗo ɗon wawai boldugo e maɓɓe nana hunde ni no nde woniri. Amma inchallah min hokkai namba waya ɓawo programme ɗum sey noddita. To Allah sako alkhairi. Amin Ismail ma yottake. Na'am shawari Ismail wonta ɗo. Allah sako alkhairi da noddo mo yeso. Na'am. Wa alaikum assalam. Walidan. Jam Allah rene dada mauɗo. Hajara ya haya daga ƴan shanu. Ayya Hajara ne bayrego ne ƴan shanu. Kira ne mu gaisa. Ai fulfulde zaki. To amin ma yau take. To bulbulde ne doggi bo. Amma lan koni noddol ma ɗangol ƙarshe. To noddol angol karshe jama'are ballita bano no o bi'i joni. Goduɗo haali to Allah waɗani haali to sai o fiwa nombaji ɗin ɗon sannan ɗum darano ibada nden ndindu zuwa sallan asham karatun alqur'ani ɗum waɗa ka yaɓu to ɗum watta tafsiriji sannan ɗum ballidira mo walana ɗum ainihi wato hokka ko ɗum walana wato heɓa kanum ma ko ñaami minna heɓa suumo kanum ma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. mimma dow makka ɗum ni ɗum wallinde nden ɗum ngam annabi wi Allah wi ka wi ta'awanu alal birri wat taqwa ko wala ta'awanu anil ismi wal udwan. Non o wi en o wi ballidiren meɗen hakkundeji meɗen to en ballidirta dow hundeji feere amma ta walliti to ɓanni wato aniye ɗum a heɓai barjari ɗundi saboda majjum ɗum wallito ɗum shiri en fu meɗen ngam keɓen enen ma ɗengal meɗen ƴetto dow ko noy ngal ɗengal joni fayi ɓe ɗon ɓe kubogal ngal dilla fato yawo duniya gaba to har to en shekayi ma e ɗum ya amma to ɗum yi enen ma en keɓi enji meɗen taɗon ɗum wallito to dow ɗum hunde gallo wallito en fu en ɗum magantanago oto. Assalamu alaikum. Jazakum alkhairi. Mi ɓeyda waɗango kanko muslim ta'aziyya lalle a bandirawo mako e aladiɗo Allah fewnanamo. Nam mi wodi ta'aziyya goɗɗum ɗum modibbo alhaji liman chairman mo jingir o amma mi waɗa ta'aziyya kanko ma mayde makko heeci kenya nyande alan kanko ma fu kawta ta'aziyya ɗum to Allah hinna fewnana Allah waɗa ɓe fiwtake kadi bo nanoɓe e ndaroɓe bon no mbi mi hokkay on namba ba namba ɗum bono ni kanjum woni ɗum whatsapp groupe whatsapp ɗum hudata kanjum woni 070 63 53 51 77 mi ɗauta 070 63 53 51 77 inchallah ɗum namba to kaf goɗɗum to ɗum nodditi ɗum nanay ko yata sannan bo wawai wargo suudu radio unity nana kaf goɗɗum hunde wawai jangugo teddorgal ma goɗɗum programme namama ɗum andi ɗum kanum wonta ɗon ede ɗum nana kawai ɗum jangi teddorgal tafsiri ko goɗɗum hunde ni himɓe sumay emi toro jomirawo balla en Allah yarma en sati garojum ko bo Allah yarma en ɓawo sumay ko ɓawo julde ko moye emi waɗana ɗum fata alheri to woni fu nanoɓe e ndaroɓe kowa emi waɗana ɗum fata alheri Allah balluma en. Assalamu alaikum wa rahmatullah.